Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral Jamma Bela. Yo Allah yurmo musidɗo men Jalli, yaafo ɗum, kanko e denndaangal maayɓe juulɓe. En ngartii haa hannde jokkude ɗo deftere nde ngonnoɗen e dow mum, wiyeteende Sowru Ganndal, nde mawɗo men Professeur Aboubacry Moussa Lam. Tawi ngonɗen koye damal tataɓiwal, hono debbo e suka e renndo ɓaleeɓe Afrik. Caggal nde uwɗen ko faati e rewɓe, kuccanen suhaaɓe. Dariiɓe yiɗde waylude pinal ɓaleeɓe haa mbaawa feewnitaade, mbaawa yejjitde suhaaɓe. No ɓe pewjiri peeje njiiɗen dow ɓe paari e rewɓe ni, ko noon ɓe pewjiri peeje goɗɗe ɓe paari e suhaaɓe. E wiyde maɓɓe, suka fotaani fiyeede sabu piggal ownat hakkille mum, ina waawi ni waɗde ɗum neɗɗo ustiiɗo. Haa jooni dey kadi ɓe mbii suka fotaani liggaade sabu won ko foti toppitaade ko wonaa liggey, foti ko janngude tawa fijirde yejjitaaka, sabu suka mo fijaani cukaaku mum ayoto. Ko noon kadi ɓe mbiyri woto suka almuudo fiye so ina janngine, woto yelo boom. Suka e miijo maɓɓe foti ko waɗaneede suudu sarɗiiji, ñemmbooru suudu sarɗiiji ndu ngannduɗaa ko sukaaɓe leñol njooɗotoo toon. E ndiwun suudu noon, hoolaaɓe sukaaɓe ndenndat, joo e joo fof ƴeewtoo hakkeeji mumen ɗo tolnii, ngoota kuule, paara e suudu sarɗiiji leydi, mbele ma ɗeen kuule ciine. E ndabba, suka so ɗiiɗoo miijooji ndewaama, wayata kono laamɗo tokooso ɓurɗo yummum e bammum fof hujjaaji. Ɗo ne nduttuɗen hanki, ƴeewen no tuubakooɓe e ɓaleeɓe nanngirnoo suka. Puɗɗorɗen Geres, leydi ndi ngannduɗaa ko e mum pinal tuubakooɓe hannde ngal mahi. To Geres en, en njii wonde cukalel dewel alaano hakke ɓurɗo jojjude o, woni hakke nguurndam. So cukalel dewel jibinanooma, ina waawnoo werleede e jinnde, so tawii ko ɗum weli bammaggel, te laamu walla goɗɗo alaano heen laawol. So cukalel dewel ngel accaama wuuri, ngel heewaano janngineede, ko yummaggel halfintenoo needi maggel, janngina ngel no ngel woniroyta janngo joom suudu baawɗo golle e beltinoowo joom galle mum. Cukalel gorel kañum heewaano werleede e jinnde. Ɗum waɗatnoo ko tawa bammaggel irlake kañum jibini ngel walla tawa terɗe maggel timmaani. So tawii jinnaaɓe maggel ko jogiiɓe, ngel jannganno winndude e ko yaadanno heen fof. So tawii jinnaaɓe ɓe ko fero hippo en, ngel takkotono bammaggel, ngel jannga meccal on, demal, mbayla, naalankaagal e ko wayi noon. Ndeke noon e Geres hanki suhaaɓe, wona rewɓe, wona worɓe, ina liggintenoo hakke doole mumen so tawii ɓe mbaɗaaka e jaŋde. Nduttuɗen seeɗa e needi sukaaɓe worɓe ɓe, sabu ko kamɓe ɓurnoo rokkeede faayiida e Geres hanki. So en ƴettii yeru e wuro Darjungo, waango no Aten ni, toon suka gorko so yehii haa naatani cagataagal, woni duuɓi 18 fayi 20, alay sago janngine hare fodde duuɓi 2 nde watta limeede e yimɓe wuro. Kono ko adii ɗum, tuggude nde o dañi duuɓi 12 haa nde o fuɗɗotoo yiyde waare, ko gorko joom duuɓi waddata e makko yo neemo janngina mo aduna. Kono noon haawnii e ndiin needi ko gorko geregen hanki. Nanngunoo ko oon gorko alay sago rennda e suho o, ko ndeen o loowata e makko ndiin needi. Suho gerek hade mum wonde gorko tigi rigi ma rewa e ɗee ɗoo geɗe ɗe kaalotaako. Suho gorko wonde no debbo gorko nehoowo ɗum woni, wonaa huunde nde gerek en tiitanno. Alaa, annduɓe Aten ɓurnooɓe darjude e oon jamaanu ina moƴƴinnoo o neesu kaawniiɗo e gite mum onon ɓaleeɓe. Mbiyen ndeke wonno salndu needi to Aten hanki e gure Geres fof boom, ko neesu nefniingu ngu ngannduɗaa ko oon wonno Joomiraaɗo halkude yimɓe Sodom e Gomor. To wuro Grèce wonngo darjungo kañum ne, sabu yimɓe mum wonde harbiyankooɓe, wiyetenoongo Sparte, sukaaɓe worɓe so njibinaama, ma goomu nayeeɓe cuɓaaɗo ƴeewtinto ɓe. Kala heen pamaro semmbe, yaakoraa jogoraani wonde neɗɗo timmuɗo, nawretnoo ko haa dow haayre toownde nde woɗɗaani wuro ngo, woppe teɓɓitoo les. Ndeen haayre wiyetenoo ko Tayset. Ndeen haayre wiyetenoo ko Tayset. Heddiiɓe ɓe so ndañii duuɓi 7, laamu Sparte ittatnoo ɓe e juuɗe jinnaaɓe maɓɓe, nawa ɓe e nokkuuji ɗi suɓanii hoore mum ne haɓe toon. Ɓe mbaddetenoo ko e sukaaɓe worɓe naatanɓe cagataagal, yahɓe haa ndiwi duuɓi 20. Ko ɓeen loowannoo e maɓɓe, no haaldaa dow seeɗa ni, needi kala neesuuji ɗi Spartanaaɓe paarnortonoo. E nder duuɓi juutɗi, gila duuɓi 7 haa yettoo 30, joomum jannginde cuusal reedu e kala fannuuji harbiyankaagal. Hay warngo yimɓe ɓe keddontonooka. Sabu hitaande fof ina wonnoo ñalɗi ɗi gooto e maɓɓe fof foti warde e leñol Iloɗen neɗɗo gooto. Iloɗen noon ko leñol poolanoongol halfaa, nde wonnoo keeweendi maggol ina faaynoo Spartanaaɓe. Ko ɗum addannoo ɓe dagnude warngo Iloɗen, ɓe naatni ɗumen e needi sukaaɓe maɓɓe. Needi Spartanaaɓe annduɓe fof ina kawri, ina hiisnoo. Sabu hay ɗo neɗɗo dañi duuɓi 30 ɗo, naati e sagataaɓe reenooɓe wuro, wonaa kañum jeyi hoore mum tawo, rokkaa tan ko waalde galle makko. Hay hiraande o hirtortonoo ko e giƴiraaɓe makko e nokkuuji ɗi ɓe taƴanaa, tawa debbo alaa toon koyɗe. Ina gasa tawa ko wondude worɓe tan e koye mumen ɓeydunoo faafnude gilli hakkunde worɓe. Won wiyɓe ni ko ɗiin gilli ndokkunoo konuuji Sparte doole, sabu mo giɗo mum gaañaa walla wara fof, wiyata ko ina yottoo, ina jarana ɗum heddaade heen. Ko ɓuri raɓɓiɗde haala, taaniraaɓe tuubakooɓe arooɓe mon hannde ina mbiya ina njanngina on no hakkeeji suka poti waade. Kañumen kam ndokkaano suka hay hakke gooto, sabu hay worɓe ɓe ɓe ɓurnoo horsinde ɓe, ɓe ndewnatnoo ɗumen ko e needi mbonndi ndi Alla bonni, nde welaani hay jangtaade. Kono aduna daraaki ɗo gootel, mbele caggal o jamaanu mettuɗo e maɓɓe, sukaaɓe tuubakooɓe keɓi hakkeeji kaandunoo? Ɗum jaabawol mum sattaani. Nde doŋre Orop nde fuɗɗii naatde jamaanu mbaylaandi, ko rewɓe sukaaɓe ɓurnoo heewde e isinaaji. Isinaaji duuɓi 1800 noon mbayaani no isinaaji hannde ni siirde e ɓuuɓde ɓanndu. Ko maayi heen e sukaaɓe, hay gooto anndaa no foti, sabu yiilotonooɓe kaalis jaawɗo ina keewnoo e oon sahaa, tee ko sukaaɓe cuɓetenoo, wonaa yiɗde ɓe sukaaɓe tolninoo ɗoon, alaa, ko ɓeen e rewɓe ɓurnoo famɗude ko njoɓetee. Sukaaɓe dudannooɓe e laabi sabu jinnaaɓe mumen ronkude ñamminde ɗumen e holtinde ɗumen ina tampunoo. Sukaaɓe waawɓe noon ina njeyanoo e ɓurɓe saasde e hare jogornoonde ittude laamu Farayse e juuɗe lawakooɓe, watta ɗum république. Kono noon ko e leydi Angleterre fof sukaaɓe ɓurnoo tampude sabu ko toon isinaaji ɓurnoo yaajde. Wonɓe hakkillaaji mumen nanngi wonde heewi alɗuɓe e oon dumunna ngalɗi ko e keeceeje sukaaɓe iwnooɓe dowri ngari e teeruuji liggaade e isinaaji ɗo ɓe njoɓetenoo ko ngannduɗaa waawaano hay ñamminde ɓe haa ɓe kaara. Caggal daagol ɓaleeɓe duumingol hakke duuɓi 400 dewɗi, ngalu leyɗeele doolnuɗe hannde ɗe iwi, ko ɓuri heen heewde ko e ƴiiƴam sukaaɓe. Itti sukaaɓe e isinaaji ko ekkolaaji njaaji e leyɗeele Orop fof ɓe mbatti janngude, sabu tolninooma e nokku mo janngaano waawaano liggaade e usine haa wayno joom isinaaji njiɗiri ni. Yanti e ɗum, ko wuurnooɓe e leydi, te leydi mumen ina ɓocciti ɗumen, naati e juuɗe joom en kaalisaaji en, mbatti liggoraade alaa e feere e isinaaji lomtii sukaaɓe. So tawii tuubakooɓe hannde nattii werlaade cukalon mumen e jinnde, ustii nanngude sukaaɓe mumen worɓe ina pijira ɗumen, haa jooni no ɓe nehirta ɓiɗɗo ni ina haawnii. Ƴeewee. Tiggoyel ɗo jibinaa ɗo, so dañii ɓoccaade e enndu yummum ɓoccanɗe seeɗa, ko ɗoon heewi haaɗde. Ko ñande heen harmini enndu, seŋaa e biberon. Ko nde wuddu mum taƴaa, ko ɗoon seerata e yummum cawnuɗo ɗum lebbi 9, ina takkondiri e mum haa tiiɗi. Ko ɗoon ngel ndaarantee leecel maggel, ngel watta waalde bannge maggel no baayel ngel alaa yumma ni. Rewɓe tuubakooɓe mbaɗirannoo ni ko hade muyninde, sabu ɓe njiɗaa enɗi maɓɓe njana. Hol ko waɗi ɓe njiɗaa enɗi maɓɓe njana? Gooto heen fof wiyata ko so enɗi mum natti waade no enɗi mboombiri ni, nattat waɗde jarabi, worɓe ndogat ɗum. Debbo tuubaak yejjitii ko ɓooyi, so Allah seŋanii ɗum enɗi, wonaa haa worɓe njarribo e mum tan, ko haa muyna ɓiɗɗo mo jibini fof. Cukalel ina mawna tan, ina ɓeydoo woɗɗineede yummum, sabu yumma ko liggotooɗo, ndehe noon waawaa wondude e mum, toppitoo ɗum haa joomum annda tigi ina yiɗaa. Cukalel ko e juuɗe janinkooɓe, ko e juuɗe janininkooɓe mawnata, sabu renndo hooram hooram seerndi sukaaɓe e taaniraaɓe mumen. To bannge needi, joomum ko portuɗo koyngal heewi wonde, sabu no tuubakooɓe entirta ɓiɗɗo gila jibinaani fof, ko noon kadi ɓe mbaɗiri ɗum laamɗo mo hay gooto suusaa wiyde ɗum yitere ma wojji. Kala deppuɗo wiyi ina hofa ngaal koyngal, hay sinno de ko yumma walla baaba, so reenaaki ko ɓilaare bonde wonanta ɗum heen. Joomum ina waawi wiyeede ko bonɗo e sukaaɓe, ñaawee, heen sahaaji boom ni sohee, walla so tawii ko kañum jibini, ɓiɗɗo loppitee e juuɗe mum, laamu nehino e hoore mum. Hol ko ɓurnoo ɗum ɗo haawnaade? Hannde ñalawma ñallata haa hiira tawa habraaka wonɗo suka waɗi musiiba baaɗo no warde yummum walla bammum walla heen sahaaji boom ɗiɗo fof. Haa jooni sukaaɓe yahɓe haa nduumi e leɗɗe ceerndooje hakkille walla ɗaaynooje ceeraani e boomde sukaaɓe hono mumen walla mawɓe. Ɗum ina waawi wiyeede haawnaaki. Ɓuri haawnaade ko suka walla mawɗo mo moɗaani fodde bonde, simmaaki bonki, waɗde musibbaaji baaɗi noon. Kono oon kaawis won fuɗɗiiɓe seertude heen e leyɗeele tuubakooɓe. Ɓeen ko annduɓe dowrowɓe. Wiɗtooji maɓɓe puɗɗiima hollirde wonde won musibbaaji keewɗi rondi ɗumen ko sukaaɓe welsindiiɗi ɗumen nde ngoni tigguuji kecci walla cukalon mbaggonde. Wasiyaaji maɓɓe ko yo yummiraaɓe mbattu muyninde, takka ɓiɓɓe mumen e ɓalli mumen, mbele ma yoor ɓerndaagu usta e maɓɓe. Ganndal aadee hollirii gila ko ɓooyi wonde cukaaku ina rufa e mawngu. So tawii ko noon, holno cukalel goppol goppitngel e hoore mum gila ina woni tiggu muyninaaka, mawmaaka, anndaa welamma takkaade e yumma, jogortoo njurum e yummum walla e bammum? Tuubakooɓe nayeeɓe ɓe ɓiɓɓe mumen njaakintoo werlaade e galleeji mawngu yo teeloy toon hade mumen maayde, woto njogo kaawis e ɗeen golle. Ɓeen njoɓata ɓe tan ko ɓe ñalmunoo ɗumen. Hannde e leyɗeele tuubakooɓe ina heewi ɗo jinnaaɓe mbiyata suka dañɗo duuɓi 18 yo sakkan hoore mum feere. Ɗum woni yo yaltu galle, o ƴeewa ɗo woni. To ɓaleeɓe, joom duuɓi 18 nanngiraa ko cukaaku gasaani mum tawo. Ndehe ina sokli haa jooni ŋoggeede haa yeeso. Duusondiral hakkunde suka e jinnaaɓe ina yaka haa joomum resa walla resee, walla boom heen sahaaji haa nde joomum felliti beraade fof, tawa hay gooto waawnaani ɗum. Banndiyaagal sukaaɓe So yaadi hannde e leyɗeele baaɗe no Europe walla Amérique ni, ina jeyaa e ko rondi ɗum caggal geɗe ɗe kaalɗen ɗe, nehdi mbondi. Suka ɗo woni baggo ɗo fotaani acceede e sago mum, foti ko oñceede, foti ko hulɓineede. So tawii wiyaama memetaake, mahorto kono boni yorde noon. Hannde Amérique, caggal nde anndi e banndiyaagal sukaaɓe, rutti koye nehdi kiisndi ndi ngannduɗaa woɗɗondiraani e elto kalhali jaaɗi haa njoori kos. Ndehe noon fuɗɗonoode gila ko ɗi kecci ɓurno. So ɗum ɓenni, hannde leyɗeele tuubakooɓe won neesuuji kesi ɗi ngannduɗaa ma en ndutto heen, ngona moƴƴi sukaaɓe. Dewle natti ɓooyde no ɓooyranno ndeen ni, nde ceergal waɗi fof, jinnaaɓe ndaroroo koye fooɗondirde ɓiɓɓe. Gooto heen fof wiya ina willa goɗɗo on. Baawɗo heen foolde fof, sukaaɓe ɓe kam nafoore mumen alaa heen, sabu nafata suka ko wondude e yummum walla e bammum, wonaa wondude e yumma tan walla baaba. Holno suka wayata so tawii yummakko mo wondi o, caggal nde seeri e gorko mum, resondiri ko e debbo hono mum? Holno suka wayata so tawii bammakko mo wondi o, caggal nde seeri e yummakko, resondiri ko e gorko hono mum? So boni, fotaani hawde hay gooto, kono ina laaɓi kam jinnaaɓe makko, sinno ko nafoore makko ngardinno, naatata e dewle mbaaɗi ni. So en tonngi haala ka, tawaten ko tuubaaku meeɗaani moƴƴude e cukalel. Grèce hanki e Europe hannde fof noon poti ɗum. Ndeke noon, arooɓe mon ina mbiya ina ngadda e mon miijooji ɗi ciftinɗen nde puɗɗorɗen nde, nana ngoppi cuuɗi mumen caɗeele ɓurɗe hiisde e fuŋŋinaade, te ɗe ngannduɗaa ɓuri bonde e sukaaɓe to woɗɗi ɗe ɓe peldata on ɗe. Jooni noon ƴeewen ɓaleejo no nanngiri suka. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ɗo katten haa ñande wonde, so Allah jaɓi, ngarten ƴeewen ɓaleeɓe ne kañumen holno nehiranno sukaaɓe mumen. Allah jaaraama, on njaaraama.